yettan na kadi wonbe sababuji din don bandirado debbo Sadio Dia en biyamo tobbere nde waɗi fayida en ñaganimo ma Allah juutde gurdam e moƴƴude battane e ɓooyde mo addude toɓɓe ɗe ganduɗa koɗe yimɓe ɓe ene naftoro. So tawi woni en gari cetta e to banggue tawde woni hankkadi ko morlal jiire tan ko diwande tan, soen gari cetta e to banggue ñaamo juldi o onono mbiruɗen ni koko haalano ko ɗum tan woni ko deftata ɗen haalde haalto noon jol fu ɓe mbi wona hewde haala jeeya amma taw ko nantinde ko haalno walla ni tengtinde ko haalno. kono tan na gasa wonde tawde woni ne wiye juutde noppi so addanno nanɓe mbabba hoccantake sowru ene ɓe nanata ɓe ɓen ko gona nanoɓe tan kono wasata tawde woni gosoraɗo serata e lawtade wasata ɓe to lawtote to ma dañoy hen saago wasata ma on nanɗo tan naftoro ɗum deke wadde gonanɗoma on noon sababu ka poɗɗo yettude Allah sa yettanimo o sa woofani Allah ne a woofi hoorema. e to banggue dewle kewɗe eɗen jiiya e ñalawmaji julɗe he so tawi yeehi ha fandima jiyen dewle ɗe hayso tawi woni ɓe janani ɓe jerɓa yerɓintaɓe ko oɗo ñalawma hono no mbiruɗon joni joni ni holi ɗum to banggue wutte julde kaari ɓornima wona ƴewde kaari holi kanko ko ƴewde holko ɓorni ko ndeke ɗo ko ella kaari holi kanko tawa sa andi caggal nde ganduɗa holi an tawa andu holi kanko. so tawi ɗum yowtoyi garta e hoorema duttoɗa e makko ɗo aɗa wawi wiide aɗa ƴeewoya beela an kam ko dow makko gonɗa walla ko sawno makko gonɗa walla ko less makko gonɗa ɗum e hoore mum so wonto eɗen jaaroya tan wonata ko haala juutka wonata ko ella bangue kono ɗum foof e waade noon wonata ko ella kam tokoso bandiraɓe ɓe jaafo ko kalanmi kono ɗeɓe wonde taw ne fiɓi seeɗa kono mbiɗa jurtiki tan wasata tawa eɗum famni e won hen toon joni mbiyen wonoyta ko ella kono kañum fo e wonde ella wonata ko ella tokoso ƴewde kaari o holi kanko tawa so tawi ɗum heeɓima a andi holi kanko ƴeewa holi an annene ko ɓornotoɗa ko holto ɗum ummuri kono ɗo mbawɗa hen yahoyde eɗo mbawɗa artoyde foof wona hoorema guccata guccata ko joom galle o joom galle o a ƴeewani holi kanko eno mbiruɗen joni joni ni tawde woni a ƴeewani holi kanko dewgal wonno ɗum ko sutora ɓuuri bonde aduna foof ko yahande hunde o wasa dañde nde o wona dañani dañora ko ɗum ɗo foof ɓuuri bonde aduna wonde dañani dañora goo a dañani ko perte gona kadi dañora ɗum nayi kadi ko perte jiɗɗen wiide ɗo ko ñalawma julde ko ñalawma beltorɗo ko ñalawma kuccodiral ko ñalawma kuccodiral ko ñalawma bellodiral ko ñalawma kaalodiral ɗum ɗo foof so tawi woni wasi heɓade dañorama hennene kadi to banggue mettere nde ganduɗa ko nde iblise weltorto e jiyaɗo Allah o holi ɗum to banggue dewgal yerɓude hen walla tikkodiral ɓilade hen walla goɗɗum ni ko Allah welata ɓilade hen eɗen gandi ɗo wonata ko dañani dañora tene kadi ala ko joguino ngal dewgal so wona sutura sutura o mbiɗen ko nde metti nde ko nde wiyete yo debbo o suur ko nde gorko waɗi ko aybi nde ko nde wiyete yo debbo o suur caggal nde gorko ne kañum ne andi hoore mum waɗi fodde mum nde ene waɗana debbo o tawde woni ko baɗannoɗo tan gorko o so tawi ne andi so tawi woni no debbo ne andi so tawi o waɗani tan mataw tawde woni ko baɗannoɗo hande hande o heeɓiɗo mataw wonko waɗi kono noon ɗum hokkata ɗum hoore mum ko gorko o hokkata hoore mum ndinɗon mbaadi holi ɗum debbo o wawa soɗoroyaade oɗo hakkille kañumne janggo e jaam ɗum ko gila to arwande to on debbo ne kadi o wona debbo foof ko debbo joom hakkille tawde woni debbo hokkino gorko hokkinoma ndiɗon mbaadi ko aditi seeɗa aruyi ha yettimo ɗo kankone mataw so tawi o woni joom hakkille mo Allah arjiguine fodde cettano fotiri fo jiiɗe ɗe ganduɗa ko ɓerɗe tawtude jiiɗe e yeeso o wona debbo mo ganduɗa ko pamanɗo gorko e ndiɗo mbaadi nde ko wadde eɗen mbawi wiide tan wona debbo foof eyyi ɗum noon mbiɗa ara ceerno Yaya Diafo ɗon mi mataw mi yiɗino ni faccirede haala ka nde wonno ko puɗɗimi kono ndeɓe fiɓade seeɗa kono tan mataw won ewniɓe mbiɗo joni wonde fotiri o yoni bandiraɓe Diafo soko tawi woni ko haalato ko haalama tan ko haalata ko famo e nder ko haala ko hayso tawi woni ko haalata ko haalaka bandiraɓe on jarama ɗum noon ewa ceerno Yaya dokka ham seeɗa mi jaama bandiraɗo gorko Amadou Wat ko wiide tan machallah participation makko waɗi fayi no fewi te hande yimɓe nani ɗo pulareju no fewi yo wiidemo tan kam o dañi almuɗo min kam ko garowomo jangguinami pular machallah mi weltima no fewi participation ma ceerno Yaya kongolarteno eyyi ko ɗum ɗon tan ko yettudemo tan kadi bismademo hesɗitinde foof radio ngo ko radio makko ko tufne makko kadi so Allah jaaɓi julde nde so yawti mamin jooɗo min jewtinelle kankone kadi Allah ne addamo e radio he o wona e jeyaɗo e ballodiro o e meɗen e doole e gueɗe ɗe mbiyamo bisimilla kadi min beltima so yaari yo duna yimɓe lamin ardo kalidu kadi gonno sababu o emin mbiyana kadi jarama yo Allah yo moƴƴere ɗum noon bisimilla makko ceerno denɗi min mbima bisimilla ma radio kokkadi ko international ɗum noon Sali
mi rokkidima konngol maɗa hade ami rokkiddema noon rokku Aissata Nia joni. Aissata Nia a jarama, ɗacca haqqe noon. Bisimilla Aissata Nia. Min kadi min haalino ni so Allah, mi haalino ɗum mi ɗiɗino haalde ɗum noon tan. So wona tan en jetti kadi oɗo kadi musidɗo, en mbimo kadi so wae en nani kadi nanden, en nanimo yewtere makko nde wondemo e monde min mi dañano tawto e reede. Kono en kettima kadi hannde kadi en mbi en ɓeydima kadi weltanade mo no fewi no fewi. En mbimo tan bisimilla makko e radio Fouta FM. Ɗum noon Salamata, ɗum noon aɗa wawi kontinde. Ewa jarama. ɗum noon Salamata Dia, aɗa wawi kontinde. Kono mbaɗa andinma musidɓe nanɗo hen sokhna Kardiata Nia, kañumne kadi naate alluwale ɓattintinma ɗum e Amadou Ly 957 e kawo Amadou Kosa Thiam, jaaɗoto juuɗe ceerno meɗen ceerno Amadou Watt gonɗo to ene Nokshot, sokhna Faty Soñanto France, Aissata Nia ɗo e New York, Bamouguelaji Lito France e musidɗo men Harouna Guirel France, Lamine Ardo Kalidou gonɗo ɗo joni e Congo Kinshasa, Afrique Centrale e musidɗo men Djiby Diamo Allemagne, ko kamɓe gooni ɗo henne. Emin mbima bisimilla maɗa e yewtere ma, siftin tan bandiraɓe arɓeɓe holko yewtere nde noddi, holko ne nooɗi. eyyi ceerno Ya, jarama jafoɗa de mato tamorore won koye hunugo he. Eyyi ɗum noon accumi eyyi wone ƴakkude moɗa an jara ndiyam ha tamorore nde dey ummi ko Maroc. Ɗum noon min calmi noon bandiraɓe ndeɗo tamorore ko Maroc nde ummi koye ende ura no fewi no fewi fo. Min calminima. ɗum noon bandiraɓe kaɗaɓe sambanma gaaɓe Allah jarama jarama. Ko witte tan ko yimɓeɓe ha joni caggal abbitiɓe ne ɓoggol ɓe ko wiide ɓen calminiɓe kamɓe foof juurmama ɓe andi debbo tan kadi ha joni firtinorde ɓe gonɗen koye toɓɓe en men mbiɗen ko préparation julde. Préparation julde noon sa yen mbiɗe noon ko pour ko addata hen caɗele ko taggue mi wiide noon ene foof ɗen gandi julde ko ñalawma ɓuural ko ñalawma bellamma mbiɗen mbiɗen ko ñalawma ganduɗa ko ñalawma julɓe. Ɗum noon noon moon foof yiiɗi mawnide ɗum kono noon ya rewde ko ewgugal ya rew koye jogade won ko mbimi ko moori ko moori juul mbaɗani ene addana ndu so hoore ƴettede kenol saɗa jogui wat saɗa jogui wat kadi ha bannaji mum foof ha banna hoddiɓe e bandiraɓe foof ha bannaɓe ɓurɗa booli foof. Kono kadi sa ala wat tan ko doole ma ɗo kadi mbasa tampinde hoore ma mbasa tampinde kadi gondiɗuma. Ko ɗum wonno toɓɓere meɗen e wiide tan kadi adduɓe hen participation mabɓe foof kadi en beltanimaɓe no fewi en ɓe ɓeydini hen kadi ɓeydara wonde nafoore bandiraɓe gorko oɗo Amadou Wanmaro ɓoyan ko mbattumi yiidemo e radio he kono kanko woni ko ɓeydi gala radio heede ñagomo tan wiidemo kadi bisimilla makko kadi ñagande Allah junnata balɗe moƴƴine battane kowoni kadi anni makko kadi pulaw kadi no wawi ɗum kadi yo Allah ɓeydu. eɗen mbiya kadi nen meɗen Aissata Nia mbaɗɗo participe kañum participation mum mbaɗɗo fayida e an ceerno Ya Dia on jumpe yewtere he no fewi e wiide bandiraɓe tan kadi ko ɗum wonno hannde anni meɗen ɗum ko ɓuuri yidde yewtude yimɓe famodirde e wiide tan o yimɓe on yimɓe neɗɗo on ƴeewo tan hannde won kewi wiide ko kala ƴeewowo hannde tan o neɗɗagal makko timmani par ce que neɗɗo aɗa foti ƴeewde hanke ƴeewa hecci hanke ƴeewa kadi janggo miƴuɗa janggo kadi ma ara saabu ɗum mbaɗannoɗo hayso wona julde mbaɗannoɗo so natti wadde o wondi ko ala te kadi neɗɗo haysinnomo jogui komi anda wiɗon ko kemi wiide sakkude junggo junggo muɗum tan waɗɗo waɗɗo addu addu so ɓoy tan kuto e wonata woni hakkude neɗɗo e jinnaɗo mum noon hakkude neɗɗo e joom suudu mum hakkude neɗɗo e joom galmo foof so tawi tan addu addu heewi so ɓooyi ko goɗɗum natata hen noon yimɓe ƴeew wallodirde par ce que ɗen jeeni joguiɓe rewɓe joguiɓe eɓe jogui ni
donc dem ko dañi dañ baynu li daña ko daña ba dem ni ni ko jotta mosta bi a gor ko wadani so so wonto ala ala tenni kay bu ko ñak dañu ala do kaara ma wadani ne dara wonto ala kon tay sa de ñan taw dañu wara ma wara no ñan fo ko an han da dañi bu ko fono wonto ko farma bi a ba do non ñan fo de taw da hande bi ni hande ko tinna ñalama jango fo non ha hira ko julmo wuri sa welama kadi sa dañi ngara nata badda julmo wuri e bandira mabbe tawaka dobe e min bismuma e radio ngo tigiri radio mara ko non kadi min bismari kaw amadou kosa cham e deddi meden cerno amadou wat en cerno be jurma e wa jagge ko kuri ko be non be do kam ko kani min je radio ngo karjeti nya sona karjeti nya sona farisoniane aissata nya beedo ko yimbe radio ngo tigiri
wana jam wana ñalawma ma sha Allah gorma fo ne aran adde hen ballal mum hay sanna ko